Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade en garti kadi e windande men hande. Allah wallina on janginama attahiyatu lillahi ha timmi. Hande kadi eɗen gara jangude ɗum ɗo yenne. Attahiyatu o sa ɗigginimo gasi kala julde wawde wadde tahiyatu a andi ko watte hen wona ɗone hande garɗen janginde. Sa nangi koppi e sara habbirandu adindu, ɗum ɗon hande gonɗa e hollede. Ayi sa ƴeewi an juulowo sa anniyima a gayni ko rewi hen ko wiidama Allahu akbar. Tawite Allah akbar wadde bindol addira ko ha mbawa sellinde ko jangata ko. Tawde Allah wallima a jangi limto, a jangi hijjo, garɗen koye rendinde. Wadde ko rendinte ko rewne e nafoore naftortoɗa. Taw ɗum so ari ma jangore hen ekko bindol, ma jangore hen limto e hijjo, ma jangore hen rendinde. Ɗum noon wadde hande kadi mbaɗen kadi ngoɗo heblo. Ɗum saabi wiya Dental Dine TV, an mo jeeyanoke hen jiɗɗo jeeyede hen o, ɗum ɗo jahata to YouTube binda Dental Dine TV mbaɗa abonné. Kadi gona yeeɓiyanke, aɗa yeeɓa kalde pinɗa jeeɓa to ko nafanma. ɗum ɗon woni windande goo. Windande goo nde ay nani Allahu, ay al ɗo haaɗi, ay laa, ay hu. Ɗum ndendinta al o e laa o e hu o ndendinta keɓa Allahu. Ay Allahu a wiyata Allah. Ay ɗo ko al ha gayna laa gadda hu o, so ndendina ɗum mbiya Allahu. Ay ɗo ko ak e bar ndendinɗa a wiyata Allahu akbar. Ay ɗo fooɗani, hawde fooɗa noon anda mbasa fodde. Ak bar Allahu akbar, Allahu akbar. Ay Allahu akbar ni to mbiyata. E ɗaɓɓiɗi juutani ɗo sawi ɗo hankadi kala Allahu akbar gonɗo e julde oɗo goto mbawɗa walluma e dendagal Allahu akbar. Gasi o tan jangata ɗum mbawa ɗum. ɗo woni Allahu, ɗo woni akbar. Wadde Allahu akbar ɗone sa nangi e koppi ɗi holko jangata toon mbiyata ko sub. Ay ɗo woni ha na rendin ɗum subhana. Ay wona subhana, ay subhana. Ay ɗo woni rab, ɗo haaɗi bi yal. Wona rab bi yal rendin ɗum rabbiyal. Ay rabbiyal. ɗo ko a, ɗo ko zi, ɗo ko mi. Wona azimi, ay azimi. Wodi mbiyata ko subhana, ɗo haaɗi rabbiyal, ko ɗo haaɗi azimi, ay ko ɗo haaɗi rendin ɗum subhana rabbiyal azimi, ɗo haaɗi. Gadda wa bi ham di hi. Mbiya wa bi ham di hi, wona wa bi hamdihi. Joni noon jangen Allahu akbar.
subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi bamten Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi ay kala nangumi koppi ɗum kalammi ɗo henne habbiraadu adiidu Allahu akbar mi faye nangoyde koppi Allahu akbar mi faye sujjoyde Allahu akbar mi faye jottade Allahu akbar tan Allah akbar he julde he o tan noon mbawata oɗo goto hankadi kala Allahu akbar mbaɗo wonde o ɗiggi hankadi a sirti e majjere Allahu akbar hankadi a wonta wiide Allah akbar wona ɗo mbiyata ko Allahu akbar gasi ɗo gasi ɗone ko sa nangi koppi holko kalata e koppi he subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi gasi kala nanguɗa koppi so farilla mum so sunna mum kala julde wawde wonde a nangi e koppi tan ɗum ɗo tan kalta hen gasi holɗum subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi gasi ɗo saɗa habbiranu adiɗo e julde mbiya Allahu akbar gasi a nangi e koppi aɗa koppi aɗa yaha toon mbiya Allahu akbar ha nanga koppi ɗi ne moƴƴi noon puɗɗa wiide subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi laabi tati walla laabi joyi walla laabi jeeɗiɗi eyi a faami Allahu akbar ko bange saɗa faye koppi tan wi Allahu akbar nanga koppi ɗi ha ganda a nangi koppi ɗi moƴƴi a turima moƴƴi on saha puɗɗa wiide subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi kala nanguɗa koppi so julde farilla so julde naafila fof de rendi foti hen ɗum ɗo tan jangata mbawaɗo hankadi ɗon selli hankadi ana selliɗo Allahu akbar ko ni windirte subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi jangen Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar ko bange Allahu akbar o ko safaye habbirde habbiradu adinu Allahu akbar aɗa faye tukkade nangoyde koppi mbiya Allahu akbar nanga koppi ma ha ndeƴa nde puɗɗa wiide subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi Allahu akbar ko bange habbirandu ma adide e julde so farilla so naafila Allahu akbar gasi ɗon a sette ɗon goɗɗo ko safaye nangoyde koppi ɗi mbiya Allahu akbar
nanga koppi ma ha ndeeƴa ha gayna ha ganda a deeƴi e koppi he puɗɗa wiide subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi laabi ma tati walla joyi walla jeeɗiɗi ha jeenayi nani an tan andi ko mbawɗa nani eyi wadde windande goo ha ɗiɗo hande Dental Dina TV an gonɗo heno waɗi hen ballal ma e jingere ma e jangde he tawde aɗa janga hen anne duusi hen wallu hen waare ma leɗɗe fukku hen waare wiyetede Wave walla Orange Money ƴeewa ko mbawɗa nelda yetto e suudu moɗon ballon courant mon wifi mon connexion mon yo Allah ko en nande e famde e jabde e wadde oɗon balle oɗon jingane jingue oɗon mbi ko yiɗɓe jangude oɗon jangine wadde duuse jangde nde koto hay goto serindo wiya wona min haalda an tigui jangowo ko an haalda kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa wawa hen andu ko hen jeeyaɗa ko jeynuma hen ko aɗa janga hen kalɗo ɗum tawma tan an ƴettu jungo ma mbaɗa e poos ma nanna e numéro 77 906 81 panuɗa aɗa walla jangde aɗa jingana jangde mbawen jangude mbawen deeƴde yo Allah ko en nande famde en kaaɗiɗo kadi ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam